Mi nootike noddaangu ma, an Allah mo kafidiiɗo mum alaa. Mi nootike noddaangu ma, an Allah mo yeruujo mum alaa. No yettooje e neemaaji ko an woodani. No yettooje e neemaaji ko an woodani. Ko an woodani ngol laamu mo kafidiiɗo mum alaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Musidɓe an ka diina, musidɓe an ka enɗan, lan salmina on salminaandu l'Islam. Lan wi'a on, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Amma ba'd. E ngal ɗo kadi, e dow moƴƴere Allah nden, o neldi en suumaye, o neldi en lewru moƴƴere. Haray no haani kala julɗo ka o welto si ndu lewru ɗo ari. Parce que rowani ye wonduno e woɓɓe, ye wuuruduno e woɓɓe, woɓɓe e maɓɓe feƴƴini, woɓɓe e maɓɓe no nawni waali. Si ndu lewru ari, tawi en luttiri cellal, en luttiri cembe, haray ko ye weltano Allah. Yen andi en sifotaako ko haa honto ndu lewru woni lewru barkundu, woni lewru neema wonande julɗo on. E yondinoray ko karamokooɓe men ɓe yewti en kon e bindi feƴƴuɗi, e karamokooɓe heyɓe ko woni yewtude ñande ɓe depuis ndu dari. Haray en wattana yiila tun, Allah no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maakani en hadis gooto, on no mooɓindiri kala moƴƴere korka suumaye, yewti en ɗum e konguɗi daɓɓi. O inni e on hadis, Abu Hurayra filli, wondema golle tagaaɗo on fuu ko fii makko, si wonaa suumaye on. Suumaye on ko kanko Allah jeyi, ko kanko yoɓata. Ɗum no holli wondema suumaye ko lewru teddundu ka Allah, mo teddini ndu teddi, mo jippini e qiima mayru, haray ko kanko jaasi, wonaa kayru. Sabu naadema ko e mayru Qur'aana jippi. Qur'aanaare nde tawata ko kayre woni hudan lil alamin, hudan linnas. Haray fii en wi'u karamokooɓe buy no inna wondema suumaye ko setto. Kono si tawi en firaali ɗum e haala sukaaɓe ɓen hannde, ɓe faamata. Yen anndi enen wonɓe ɓen ka leyɗe occidentaux ɗo, yen mari 2 mois de solde chaque année. Ko yeeyetenoo 50 euros, tawa no yeeyee 25 euros. Haray ndu lewru suumaye wonande julɓe ɓen, ko lewru solde. Ko lewru ka tawata baraaji ɗi no solda. On faami? Seedee mum mo janngi Qur'aana, mo janngi halfeere wootere e nder suumaye, wonaa baraaji gooto o heɓata, ko bilande ma 10 multipliété. Ko Allah anndi ko honto hattoyi baraaji muɗum. Haray ko Black Friday, wonɓe Amérique ɓen no anndi ɗum, wondema ñallal gootal no woodi e nder hitaande nden mo ɓe wiyata Black Friday, juma ɓaleere, enen le jumaaji men ɗen fof ko daneeje, inchallah. Kono kamɓe hiɓe mari jumaare nde ɓe wi ko jumaare ɓaleere. Nden ñande a yehi télé yeeyetenooɗo 2500 dollars, no yeeyee 500 dollars. yimɓe ɓen doga, waɗa ko ɓe wiyata kon faire de bonnes affaires. Haray o suumayee ɗo, ko ɗo julɗo on haani waɗde de bonnes affaires. Ɗo on tigi waawi haani wakkilaade, daro, waɗa de bonnes affaires. Sabu na ɗo alijanna no heɓo, no weeɓi haa. Kala ko waɗɗa ɗo ko multipliété. Say non gurdam ma ɗam fof, awa, goɗɗo wuulay duuɓi 80. Goɗɗo hoora ɗo ñallal gootal, heɓa Laylatul Qadri gooto, o ɓura mo baraaji. Anndi ɗo ko mo kala no ɗo a hittinde wakkilo, golla golle moƴƴe yamiraaɗe ɗen. Haray ko hikki ɗon, yewtere men nde no yiilo e ko wiyetee kon anndutugol Allah e anndutugol wonki mun kin. Aya Qur'aana no yewti en inni on, "Wala takunu kalladina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun." Allah wi'i en on aya, ta en wawwa ɓen yejjutuɓe Allah, Allah yejjintini ɓe wonkiiji maɓɓe ɗin. Ɓen non ko ɓen woni faasiqiiɓe ɓen. Allah jogindiri ɗo piiji ɗiɗi himmuɗi. Anndutugol Allah e anndutugol hoore mum. Yejjitugol Allah no adda on tigi yejjita hoore mum. Ko ɗum anndorta a immoto ɗo yaha a tawa docteur jo no ñawnda, mo mari diplôme ji ɗin fof ka médecine. O yeeto ma wondema cigarette moƴƴana cellal. O windana ma ordonnance, o wiya accuto simme, hota kama. Kanko o ƴetta pause, o yalta ɗon, o kasta simmewol, o maɗɗo o fiima. O anndinima ko moƴƴi, kono Allah yejjintinimo hoore makko. O faami, mo yejjiti Allah, yejjitay hoore mum. Ko honno no woni yejjutugol Allah? Ko yejjutugol mo ka woodeede makko. Yejjita Allah no wooda. No woodi woɓɓe ɓe yejjita Allah no wooda hen. A yiyay ko ɓe watta kon tun annda ɓee ɗo ɓe yejjitino Allah. Si ko tooñe, ko ɗe ɓawdi wo ɓe waɗayde. A yiyay ɗo ɓe ara tooña goɗɗo jahala tan, fena jahala tan, ɓe yejjitino Allah no woodi. Ya yejjita kadi Allah ka sifaaji makko. Ko anndirta ɗum, Allah no sifitori hoore mum ko mi yurmeteeɗo. Mo sifitori hoore makko, kanko ko yurmeteeɗo. Kono sa yejjiti Allah ko yurmeteeɗo tun, a yejjitay tuubugol. A yejjitanay hoore ma wonde ma ya dowa tuubude. Parce que a taƴoto hannde kadi. No woodi kadi escalier ley ɗon, yejjitugol Allah ka dewe makko. Allah no tori, no lanndi en yen waɗu dewe quotidien, mensuel, annuel. Haray yen anndu wonde ma Allah ka o lanndi en ɗon, yen waɗu ɗum, enen kadi ko yen immo hawji en waɗen. Kono a yiyay ɗo woɓɓe ɓe yejjita hay julde nden. Aduna sokolnina ɓe haa ɓe yejjita juulugol, ɓe yejjita moƴƴereeji buy ɗi ɓe duwano waɗde. Haray ka neɗɗo non yejjiti ɗum ɗo fof, Allah yejjintinay mo kanko kadi hoore makko. Tawa hannde kadi hakkunde faaleeji makko ɗin e ko wiyetee kon hatonjinnaaɗi makko ɗin, o yejjitay hatonjinnaaɗi ɗin, o jokka faaleeji ɓernde makko ɗin tun. Ka on tigi yaari ɗum wo, o wonay neɗɗo halkaade, sina Allah yurma mo, yiltiti mo e laawol feewngol ngol. Haray si wi nden toɓɓere ɗon, en yewta aaya gooto wonɗo ka Suuratu Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Ko honɗum woni ɗum? Allah landaaki wonki si wonaa ko ki townata kon. Ko honɗum addi la yewtude o aaya? Ko hanki la ndaara fotooji ka Facebook. Goɗɗo waɗi fotooji ɗiɗi, oya foto juulirde nden no heewi, oya foto juulirde nden heewa. O wi'i, ɗum ɗo ko fuɗɗoode suumayee on, ɗum ɗo ko rawnoode suumayee on. Ko goonga, en anndi ka fuɗɗoode suumayee ɗo, ka juulirɗe ɗen udditi ton, haray ɗe heewi. Kono si wonoyi ɗo haa woni 26, taway hannde kadi ko yette baaba ɓen ton lutti ton. Haray non, kono hitaande bee ɗum waɗay. Leyɗe ɗen fof ɗum waɗay. Nde neɗɗo ƴetti ko tawi o townataa wo, o muutotaako, o wallinay. Neɗɗo no mari ko wiyetee doole ɓanndu, yen anndi ɗum en fof. Neɗɗo no mari ko wiyetee doole wonki, yen anndi ɗum ɗon en fof. Neɗɗo kadi no mari doole liimaanu mum on. Ka ƴettuɗaa gollal, tawi liimaanu maa on alaa doole maggal, a wallinay ngal ko muutaaki. Haray buy wakkiloto e suumayee on ɗo, mais yo ɓe wakkiloro haqqil. Ɓe annda, ɓe waɗa piiji ɗin beru liimaanu maɓɓe on. O ƴetti batiri oto, waɗani avion, ngal dogata. Liimaanu sahaabaaɓe ɓen, feƴƴinooɓe ɓen, feƴƴuɓe ɓen, salafu saalihin, en mala on liimaanu fewndo ɗo. Ko yen waɗu enen kadi yeru men on. So en waɗi yeru men on, Allah weltanto en. Parce que Allah na quantité golle ɗen o ɗaɓɓi, ko qualité majje on. Kala non golle maa ɗe heɓa piiji tati si Allah ƴettana en ɗe. Maa tawa ko yamiraade, maa tawa hara Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko no waɗirnooɗe non waɗirraade, maa ɗum ko watti tammu ɗum, maa tawa ko e dow ikhlas ɗe waɗira, laaɓere ɓernde. Hara ko an tun décidi waɗani ɗum ɗon hoore ma, hoore anniye moƴƴo. Haray si mi ƴettuno konngol ngol ka ɗerol men ɗo Laawol Kisal, haray ko yewtugol en nun anndintinay sifa ɗiɗo piiji. Yen waawno tun yondinorde karamokooɓe men, dokteerɓe, koohooɓe, ko yewtata e ngol ɗerol men Laawol Kisal. Kono ɓay julɗo on ko yamiraa ko anndintingol, mi anndintinni beru an on. Mo kala yo ƴettu yewtere an nden, haa ma nde haa yoora. Ko sinti ton beru ko laaɓi tawata no yaadi binndi, yo on tigi gollitir. Kala ko tawi ko ñaaka, ko lutti kon e tuundi, yo buggito e an, ko mi neɗɗanke, ko mi faljoowo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. An Allah mo kafidiiɗo mum alaa. Mi nootike noddaangu ma, an Allah mo yeruujo mum alaa. No yettooje e neemaaji ko an woodani. No yettooje e neemaaji ko an woodani. Ko an woodani ngun laamu mo kafidiiɗo mum alaa.